bisimilla mon musidɓe tedduɓe e rogre men ko kewi nde ardinante mon ɗum musidɗo moɗon Seco Umaru Sall. Garɗen hande kadi ko jokkude yewtere meɗen ko fati e ɓuure gando leñol men hono ceerno Hamme Baba Aji. hande noon yewtere men ma fa ha hande e jimol makko ɗala hawede puɗɗaɗo ko hawni kay ko puɗɗiɗo. mayen gaddu hen noon sawtol ceerno Ahmadou Ndiaye toon to Madina Gounass mo ganduɗa jime mum pular ko ɓuuri hen hewde ko jime ceerno Hamme Baba Aji. musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo ko yimre ceerno Hamme Baba Aji nde ganduɗa ko e mum gonɗen e ittude bindanɗe meɗen ɗeɗo balɗe. mi yetti dokkuɗo mi juuɗe e koyɗam dokkuɗo mi jiiɗe e nanɗam kolluɗo mi kawɗe e nder mulkuji lillahi yoni kam kawɗe fuɗɗede bila shay'in e amnede to nder rangaji jibinede ajiban kawɗe ko haali ko ene selli so tawi neɗɗo teskima to hoore muɗum holno tagira e nder ranga e nder reedu yummum musidɗo tedduɗo omo wawi yooɗede ko goɗɗo waɗi kono kawese makko o ruttata ɗum koye puɗɗuɗo o kono koye Allah. mi wawa yiide gite hooram mi nanata nande nder hooram mi anda faamu nder ɓerdam fatare mulku lillahi ko jiiɗa fow ko hollede ko nanda fow ko nannede ko jiiɗa fof ko hollede ko nanda fof ko nannede ko ɗo woni windande men musidɓe tedduɓe. ko nanja fow ko rokkede musidɗam en cuwa yetta taw to dañde to kaɗɗen tan taw ko jiiɗa fof ko yinede ko nanɗa fof noon kadi ko nannede tengti noon ɗala hawede puɗɗaɗo ko hawni kay ko puɗɗiɗo. hande mayen gar e gueɗe ɗe jogorɗen haalde joni. hande mayen gar ko fati e kalɗen hanki ko Ndiwri guila e radio ji ha e téléphone ngaji ha e Ndiwri ha hande en cuwa yaltude e Ndiwri ndi musidɓe tedduɓe mayen kal holno Ndiwri mahirta suudu mum hono sañirta kadi hono suudu muɗum walla mbiyen no sañirta kadi hono sabbundu muɗum. mayen jaa hen noon nde tawno eɗen gandi cabbali ɗi na ceerti won hen ko leydi won hen ko huuɗo won hen ko leɗɗe kadi mayen gar kadi holno ha hande nde ko holno ganduɗa hoorema jamal mbaalu kanum ne sañirta suudu muɗum ɗum fode koye fawade e konngol makko ɗo mbiɗen ɗala hawede puɗɗaɗo ko hawni kay ko puɗɗiɗo. garen noon e ñuuƴi hono kordolli ha e fofof holno pewnirta wande eno mbaɗirta gasɗe mumen e wane nde kadi hol façon walla noneji cuuɗi ko woni e nder muɗum musidɓe tedduɓe ko ɗon wonata toɓɓere men hattirde hande kadi e nder ndeɗo windande musidɓe tedduɓe. mbiɗen holno sondu mahirta suudu muɗum ɗum woni holno sañirta holno fewnirta musidɓe tedduɓe sabbundu muɗum. ha hande koye kawese Allah he jaheten e teskade wonde ko mbiɗen eɗen keewi doole eɗen mbawi golle eɗen ñeeñi eɗen jogui juuɗe e koyɗe e ñiiƴe ko gatiren e peɗeli ko jagguiren ƴeewen ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa hoorema hunuko mum ko hoggo woto wona wonde ñiiƴe ne goni e nder muɗum juuɗe mum e koyɗe mum fof ko ɗe koyɗe ɗiɗi jiiɗen ɗe musidɓe tedduɓe ƴeewen ko pewnaten ko e kanum ko fewnata ko holko ɓuuri hawnade hen. jehen joni e sabbundu
eɗen ganden taw holko firtata sabbundu. Sabbundu ko suudu no ganduɗa hoorema colli ene maha ɗum, kono wona colli tan paamon, hay kume humre, hay liɗɗi jogiiɗi enɗi ɗi ene mbaɗa cabbule, geɗe kewɗe ene cabbina. Nden noon mbiyen cuuɗi mumen colli ɗi ko addantaji ɗi e geɗe kedde ɗe fof sabbinde ko ngam wallinde hen ɓoccode, ko ɗum woni lelnude hen ɓoccode e wofo ɓoccoɗe ɗe kadi haɗe jonta ɓiɓɓe ɓe jalta, haɗe mbawa ko waɗi ɗum noon ko ha colli ɗi walla gueɗe ɗe mbawa rende ɓoccode ɗe, so ɓoccode ɗe jibini kadi mbawa rende ɓiɓɓe yaltoɓe e nder ɓoccode ɗe musidɓe tedduɓe. mbiɗen won e gueɗe kañum en cabbinta ko dow leɗɗe, won hen cabbinta ko e nder luuro lekki, won hen ni ko gasat jaati e leydi waɗa ɗon sabbunu mum. eɗen gandi gila ko wayno kume en humre, ko wayno kume en e ɗen gueɗe fof kañum en ko gasat. eɗen gandi kadi colli ha hande ena cabbina kadi e nder kaaje, gasira hoggoji mumen ha waɗa gaska mbaɗa hen sabbundu. ɗum ɗo fof musidɓe tedduɓe koye kawase jomiraɗo. sen mbi eɗen cifo cabbuli mum, eɗen mbawi wiide ko go'o ko sabbundu no ganduɗa ko huuɗo fewnira walla lekkoñ, ɗiɗi ko sabbundu tawi ko e leydi asa walla e kaaƴe, tati ko sabbundu ganduɗa hoorema ko wayno mbududu en ene cabbina e nder cuuɗi yimɓe jaati e koye mumen, walla ni e nder comci liggaɗi ɓoyɗi ɗi guittaka ɗon, walla e ko nandi hen. kalɗen ɗo joni ko kawase holno sonnu ndu sañirta suudu mum tawi koye hoggo mum sañiri ɗum musidɓe tedduɓe, hoggo ngo. nde tawno jiɗɗen tan ko raɓɓiɗinade, eɗen paya joni e holno kadi ko mbiyeten ko jamal mbaalu, mataw ko ɗum woɗɓe mbiyata kadi marjane, holno ɗum kadi sañirta suudu mum musidɓe tedduɓe. jamal mbaalu tan e hoore muɗum teskoɗen jogii ko koyɗe 6, ena jogii kadi gite 4, te ena sena saña suudu muɗum musidɓe sañirta ɗum ko e ñeeñal timmugal. ko sañirta ko noon nde ena saña kadi won ko addata ko wayno ɗaccere nde yaltinta e ɓandu muɗum, kala ɗo rewi, kala ɗo sañi ko ma waɗa ɗon ɗaccere beele ma waw jaggude ɗum. ko ɗum saabi kadi kala hunde kadi arde ko wayno mbuubu en e ñuuƴu en e ko nandi hen, so ari si wina yaɓɓa ɗon rewa ɗon heewi ko koolade, so koolima ɗon so yoori jamal mbaalu ngu arat ngam ñamde ngel ɗon kullel ngel ganduɗa koolima ɗon e suudu mum. kañum noon cañirɗe muɗum keedi e ɓandu mum ko less reedu to, ena jogii toon korwe walla cañirɗe 3. ɗen cañirɗe 3 ɗen goni ko e hunuko muɗum, ko e bangeji hunuko muɗum. eɗen jiya ɗum sen ƴeewi ɗum, eɗen jiya ɗon curcorti ɗi ganduɗa ko kanum tigi woni ko sañirta. tawi noon garaji ɗi mbiɗen ummoto ko nder reedu. ena saña noon kadi ɗin garaji daneji ɗi jiyeten ɗin gummorto ko caggal muɗum to wattande muɗum to. ko ɗum saabi kanum e hoore mum ena ƴoƴani hoore muɗum nde tawno kala ɗo rewi musidɓe tedduɓe yaltinat kool hono ɗaccere koola ɗon ɗo sañi ɗo. ko ɗum saabi so rewi nokku reftata ɗon joni, saabu ene andi so refti ɗon tan kañum e hoore mum jogori ko heddade ɗon maaya ɗon, nde tawno so yaɓɓi ɗon tan kooloto, kala ɗo rewi reftata ɗon.
ɗo kadi en daɓɓintinto ɗo musidɓe tedduɓe payen noon eko wiyete ko ñuuƴi gila e kordolli mum ha e mettelli mum ha e kala noneji muɗum musidɓe tedduɓe duttoɗen e ceerno Amadou Ndiaye keɗoɗen mo holko wiyata men ɗo henne ko jiiɗa fof ko hollede ko nanga fof ko nandede ko nanja fof ko rokkede musidɗam yettulillahi ɗalayoɗede dokkaɗo mo anda jango kumpaɗo lajal jerero jinnaɗo dunare uɗatumo ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen jokka yewtere meɗen mbiɗen garten joni e ko wiyete ko ñuuƴi sen teskima en ƴeewi ñuuƴi hono mettelli walla kordolli fofof hono ɗum fewnirta cuuɗi mumen gila e gasɗe ɗe gasata e nder cuuɗi meɗen jaate hoore muɗum walla e nder leydi tan walla ni e ɗon nder ko mahata kadi taw ko wande ko mbiyeten wande ko hande ko mbiyeten wande ko sa ƴeewi towendi wande ko ɓuri towde towendi wande ndi fof sa ƴewri ɗum e ko fewni ɗum kono foti famɗude e sa ƴeewi étage mo neɗɗo mahi towendi muɗum e ko mahi étage o kono foti famɗude musidɓe tedduɓe ma taw haydara ala ko ɓurɗen ñuñugu sona ko ngu ɓuri men enen nde tawno e nder nden wande wotere cuuɗi sappo timmuɗi ene e nder nden ɗon wande mi wi'ani natirɗe cuuɗi ɗe na ɓuri ɗum kono ko cuuɗi sappo timmuɗi ina tawe e nder wande nden ɗon wande foof ene jogo palanteje muɗum ɗo hendu natira e ɗo hendu na yaltira wande ene jogui damal ngal ganduɗa hoorema ko damal dendirgal wata gueɗe wata kulle tumarankoje nadde e muɗum nde tawno oɗon gandi ñuuƴi gila e metteli mum ha e kordolli mum ha e fofof fecci ko pecce kewɗe ene e ñuuƴi ɗi gandanɗa hoorema ko ñuuƴi ɗi ndesodirtake ɗi gona debbi saka ɗi ndese ɗi gona gori saka ɗi ndesa ko ɗin ɗon gummoto e rende galleji ɗi ko ɗin kadi gummoto e habtade kala ko ari habde e ñuuƴi ɗi ko ɗin kadi gummoto addude ko ñamete e kala kono hutore e nder nokkuji majji kono ko adi foof ko damal ngal ganduɗa ko damal hendiyankewal ɗo hendu natirta ɗo mawgal ngal jiiɗa e palante on to ko son kon on saga mbiɗen rewi hen damal ɗimmal ngal ko denirgal ngal rewa hen ombode ɗimmere nde hono takaw ko takawuji ko étage uji waɗa takaw hono ombode adare nde rewa hen nden wattata tati nden noon ko ñuuƴi ɗi moƴƴinirta ɗum ko so tawi ceeɗu ari nguleki ari beele kanji foof ɗi gummito lesga henne ɗi ngabba dow toon ɗo étage gadano ɗo ko toon ɗi poftoto fodde dumunna ceeɗu o no fotirno eɗen jogui ɗon ko mbiyeten armasin hono suudu ɗo ganduɗa hoorema ko ɗon ko ñamete ko moftete eɗen jogui kadi ko mbiyeten salle ɗo ñamete jogui noon kadi ɗo soldateɓe gonata ko koniyankoɓe ñuuƴi ɗi ɓen ɗo ɓe gonata ɗo ɓe kodata ko ɗum watti suudu jeega ɓuuru jogui noon kadi suudu lamɗo enen foof eɗen gandi wonde kordoli ɗi e ñuuƴi ɗi fof ene jogui lamɗo te lamɗo o heewi wonde jogade ko ɓandu raneru
ena toon to ganduɗa hoorema to ɓoccinte ndun ɗon suudu na toon ena toon to ñameje ufete ina toon kadi suudu no ganduɗa hoorema koɗo sukaɓe nehete ko ɗum mbiɗen wonde wane nde ene jogui cuuɗi sappo timmuɗi ko famɗi foof ɗiɗo cuuɗi sappo ko timmuɗi ɗum fode musidɓe tedduɓe ko ñuuñu woni ko fewni ɗum walla mbiya hordoldu caggal ɗiɗi cuuɗi sappo ene jogui toon cuuɗi ɗiɗi goɗɗi kimmuɗi e majji no fewi ene toon suudu gandanɗa hoorema ko so tawi woni dabbude ari hoto ɗi potata hedde en kaalino ceeɗu so ari nden noon eɗen jogui kadi so dabbude yoni holto ɗi keedata ko ɓuuri hen hawnade musidɓe tedduɓe ko wonde ñuuƴi ɗi ene jogui kañum e hoore muɗum berɗe mumen e nder waane nde kala ñuuñu maygu musidɓe tedduɓe ɗum woni horndoldu ko toon ɗi cuurata ɗum ñuuñu fof e nder ñuuñu hono sen mbi juuteni ñuuñu ene wona millimétre aji ɗiɗi ene yaha ha goɗɗi ɗi ene jogo 25 millimétre te eɗen gandi jogui ko hoore mawde nde ganduɗa hoorema ene wawi rondade gueɗe tedduɗe kewɗe no fewi e nden hoore kadi woni ko liigu e kowoni ko ñuuñu ngu kadi woni ko asirta ko sengi e mayre kadi woni ko asirta saabu teddude hoore nde jogui noon kadi ko mbiyeten ko golgole ɗiɗi ƴakkirɗe ko ñamete jogui natirɗe kine ɗiɗi ko wawata teskorade ko weeli e ko metti ko nde ƴoƴre muɗum woni ko jomiraɗo sifori ɗum to Qur'anul Karim to suratu namli aya 18 ha 19 tawi koye qissa Souleymane alayhi salam ɗo jomiraɗo wi hatta iza ataw ala wadi naml qalat namlatun ya ayyuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Souleymanu wa junuduhu wa hum la yash'urun jomiraɗo sifi ñuuƴi ɗi ƴoƴre mumen e pinal mumen e nande mumen haalaji mumen ɗo ɓe jiino kono seydina Souleymane ara jomiraɗo haali ɗum o wi mawɗo ñuuƴi o hono kornolli o mawɗo ñuuƴi ɗi wi e hemon ñuuƴi naate e nokkuji muɗum ɗum waɗi cuuɗi ɗi baaɗe ɗe Allah kanum inniri ɗum to Qur'ana ko cuuɗi e inniri ɗum ko koɗorɗe saabu ko koɗorɗe noon kadi o wi naate e koɗorɗe mon wata Souleymane moññude moɗon kanum e konu mum tawɓe tinani Souleymane Allah hokki ɗum nande ɗum fatabassama dahikan min qawliha kankone o moosi o jali ɗum ɗo holliri e nder tagore nde ñuuƴi tan e koye mumen kertiranama kanumen ne simore e nder Qur'anil Karim musidɓe tedduɓe saabu kawasi ko Allah waɗi e muɗum mbiɗen ñuuñu ene wawi rondade ko teddi ganduɗa hoorema ene peesa laabi nogas cowiɗi pees muɗum cowiɗi kiloji muɗum walla mbiyen gramme ji muɗum ene rondo garamuji nogas cowaɗi e garamuji muɗum kañum jaati e hoore mum kañum so peesama kala ko heeɓi ɗon ene rondo nogas muɗum no pamirton nden noon soko tawi ko neɗɗo wawatano rondade nogas eko peesata ko ene wawno ndeke rondade oto musidɓe tedduɓe ene wawno rondade oto ɗum noon ko ɗo min kaddata mon kadi musidɓe tedduɓe e rogere meɗen ko kewi tawi ardinante mon ko musidɗo muɗon Seco Umaru Sall eɗen dutto tan seeɗa e ceerno Ahmadou Ndiaye o adna en seeɗa kadi
e jimol ceerno meɗen ceerno hamme baba aj yoni kam kaalisi e hooram yoni kam donkadame hooram yoni kam majjerame hooram mi anda hunde lillahi mi waawayide gite hooram mi nanata namde nder hooram mi anda faamu nder ɓerdam fatare mulku lillahi ko jiiɗa fof ko hollede ko nanga fof ko nannede ko nanja fof ko rokkede musidɗam yettu lillahi ɗum noon musidɓe tedduɓe yo Allah rokku men ko eɗen tesko haqqillaji e ɓerɗe e hakkillaji ɗi eɗen teskoro baɗe Allah e kawese ko Allah waɗi e meɗen kono noon kadi ko waɗi e nder tagore makko musidɓe tedduɓe ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall on jarama